KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno Mody hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina de weltina bitali ne ita yewende Koorka Thierno Mody jeben jalen bel toro de der galleji mi ko wi itudo garam place mo ha be ngara be jaw garam place wala hunde do wayi hen garam place o so tawi ko non itirde alaykum salam Khalid bawidi nambaron Abdulaziz nambaron tabantamede on sel wallahi de bawidi hande ka nyaddo koy ay wallahi Allah suwed ma tan ay hande ko hande sifel ma jaltinde wonno ko hande dafaron de wudde seede hande de wudi seede wallahi wana don selni alhamdulillah lido non tabarakallah ala hande mi suwande so Allah wallahi Khalid min kay wonmi do ko jewde heure ni hande mi da suuti ko jam kadi yo jam boy kadi mbele yetta Allah ne feewi mi wi alhamdulillah rabbil alamin Allah eden gandi hankadi jurde ari de yettima kadi mi wayri diwanuji men to bokki mi wayri bokki ne feewi presque hande ma won lebbi ɗiɗi lebbi tati mi yahan toon ewa ha Koorka ari kadi heeɓi kam ɗo ene tawi kam ɗo ene ewa alhamdulillah noon guila Allah addi kam ɗo e Dakar e ngal ɗo leegal machallah Allah waɗi hakkude men honno ɓeeɗo ɗiɗo kono sukaɓe moƴƴuɓe kono sukaɓe nehiɓe non kono wonala kono wonala alkaji ɗo jultoye kono wonala Allah ne seeɗi on ko ciftortumi ɗo ɗum tagui mbeɗa jala wallahi kono mon ala kadi Allah tan goppitum moɗon joni noon hankkadi Khalid mbaɗa ari hankkadi ha heeɓi ɗo komi jiɗɗo inchallahu rabbi mi jultoya wuuro min ci ko ñuulata hikka hankkadi ɗum tan miijotom so Allah sa juuri julde nde welata tan jimi wadde joni mana jogarda ya min kay somi tawi mi dañi kay kaɗoɗo garowo so Allah jaaɓi wasa mi noddi orel dane maayo woni Mamadou Ali mi noddi momo hanki mi heeɓi momo kadi mi noddi goɗɗo ne wiye Siley kamɓe fof mi heeɓiɓe mbimaɓe komi jiɗɗo jultode inchallah rabbi yoɓe jagganam place nde wonno joni pasuji kadi gussama mbi yoɓe jagganam place inchallahu rabbi en ko baba Idi minen kam ko an min jettata to aussi ko an min jarnata par ce que guila garda e garam place ko fijirde tan e jaleɗe wallahi sa welanoma wasma tawɗe hen sa welano mbiya minen komin sukaɓe a joddata koye amen te gila puɗɗiɗa joɗade oɗo garam place ha joni ala fof ka nanani hen ɓeni mbima ka mawɗo buduro ɓeni mbima ka mawɗo jimtelode ala fof ka nanani kono haɗani aɗa ƴetti amen aɗa fawi min sarama wadde ko minen mbiyanma aɗa yarlo aɗa yaafo aɗa acca hakke kala ko ganduɗa hande min kalnima ɗum walla min mbaɗma ɗum te welanima min mbima yarlo min yaafo min wona ɗo asi wallahi comme no kaldu haaldi ni tan bawide hankkadi ko minen poti widemo aɗa yarlo aɗa yaafo ala ka nanani e oɗo grand place pourtant ñande foof gara joɗa e sara men aɗa jewtide amen kala ko ganduɗa kalna amen ko moƴƴi foof kalna amen vraiment
on vous remercie quoi vraiment min jewre non wallahi mi ɓuuri yeewede kono mi ɓooyata inchallah mi ɓooyata de so Allah lamɗo jaaɓi sen juuli ha fawi balɗe nogas komi garto grand place o yeewe komi garto so Allah jaaɓi joni noon wonko jinnomi seeɗa kadi enen Allah ne waddi en eyyi joni noon mbeɗa yiiɗi jaggude lawol mbeɗa yaaha kono ala ne wayi taw Allah ne seedi kadi ala ne wayi ala ne wayi taw joni noon jinnomi ko ƴeewen wadde ni ene so tawi e caisse men grand place o ɓe anda ha jogino walla kaalido so tawi wonko heddi hen eko mbaɗen ɗen e korka he rendinde ketuji ɗi ko julɓe ko ɗum ɗin tewa sadaka o so tawi wonko heddi mata moon balli tan wallito passe to gonmi ɗo enen ko bamum ko yiiɗi jultoy te on majjani fuuta kam ne wayi fuuta sa yettima tan seede Allah sa yettima tan kam fotta koɓe gari baba idi ɗum tan ñaguimi moɗon bawɗo jultoyde yo jokko jultoyde kalis garan place wonde koto haydara ala ɗo hay so tawi wodino ɗo kalis garan place wona pour neɗɗo goto vraiment to haydara ala ɗo baba idi manen meɗen jaade madia so après min mbima baba idi wonko moftuɗen kaalid ala ko meɗen moftude annene ala garoy jewten kadi jimmi sen jewti pamodiren Allah ne waɗi min guila garmi ɗo e dahar kono bowi jam men ñalawma subaka kiiɗeɗen jaadata ala fof komi wiya ko ɗo e leegal he gonga walla fenande kono min ñaaguimon saabi Allah ñaguirimon saabi Allah wata jaaɓe bamon ne hoya wata jaaɓe bamon ne hoya ɗum ko garan place sumor a yejiti garan place sumor ala kalid bawa idi an ñane foof ñimme jooɗoɗo mbima grand place o ko grand place sumor hay caisse en ngala en mbatta pied en mbatta hay dara hankkadi sa jooɗima ɗo mbiya yomin mbaɗete pas somin ƴettata ya ƴeewoy goɗɗo balle hem tan saabi Allah ala ɗo noon saabi Allah to gonmi ɗo harmam harmam nen haydara bawa idi an aɗa jogui poche uji noon an aɗa jogui ko mbiyat ɗo en ko passe ko foof ko ɗo ɗo minnomi ɗum waɗa julɗo adede ma julɗo de julɗo kalid a julɗo de ƴeewoy tan hol galle mo juuloyta hikka on ballata ko tan balle tan kam saabi Allah mbason ƴewde bammon no hoya ƴeyno gummotomi galle hay wuttami ledditi ɓornade mi jooɗi tan hakkille mare mon mbiyomar mi haalano moɗon mbar mon ballam saabi Allah ne wawi min ngala ici y a rien ɗum jinnoɗa nande ɗo haydara ala ɗo Koorka Thierno mo bismillah ma bismillah mbaɗa tambe jam tanni bismillah ahla wa sahla jooɗo dow mbaɗa tambe no dawɗa waɗi o may jam tan alhamdulillah mbaɗon e golle jam tan ni ko kanko noon numno kam kanko daw bettanon min mbaɗa anduno to tar mo nunɗo neɗɗo wooda ko tottimo no julde nde ari machallah ko alhaali galle o omi yiɗi janggo so tawi a pawi hebli bagage ma mbawa tokkirde mo caaɓi ɗi janggo holo noon ma Daoud noli kam janggo min gay kalde garmi ɗo ko Daoud noli kam ala ɗum gay jarani ɗum kam tawa pari an aɗa andi mi parantaw janggo woni julde min tam yaltiɗo janggo to paami min de ko ɗum ko nulaɗo tan mi yettini ko nulaɗo tan mi yettini neɗɗo watta moƴƴere ha ɗo bonna ɗum moƴƴani noon wonde no jarama min kam mi yettini tan wona mi yettini message o ko nulnoɗe mi nannumi addiɗo message bon jarama nannumi addiɗo message bon mi an mi anda est ce que Daouda gom nulma an meeɗama yiide meeɗama yiide waɓe no maɓe kabaru moƴƴo gaddata ɗum mukk kabaru bonɗo tan a meeɗi nande janggo so mi yaltiɗo janggo mbaɗa tongonanni kankeɗo ko foti ƴewde ko waɗa ko daw neɗɗo kay waɗa ɗum prévenir way janggo woni julde janggo jiɗɗa kam hoynude mbatta kam SDF sans domicile fixe so mi yaltiɗo janggo to pa KP hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV.
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma